mi seerata haalde an ka bandam ka baɗam ummune kadi ko baɗam Allah hoddirini ko jiiɗumi e ummu ko jiiɗani e ma et puis ko an no mbami hursindema et puis jagguirmami comme nenam aɗa andi donc ɗiɗo sahaji mbeɗa prépare resde te mbeɗa yiɗno gona dokkeɗa suuduɗa wota fonto kam de sabu ko watta ɗo ko weeɓani sinno ko goɗɗo wonno holko wondimo wiidemo ƴeewa tulla walla ko ni wallahi weeɓani min de mbiɗa ñaganomo yo Allah waɗanmo ko moƴƴi nanga hunko mako aɗa andi ñanden a fuɗɗinomo ɗo haalde wondene ko haabi ko adama waɗi ɗum te ɗum sa haali ɗum ha Binta nani ɗum ganda ɗon fusa galle janan ɗo ɓen goni holɓen andaɓe e hande kam a andaɓe ɓen goni holɓen andaɓe ɓe andaɓe e hande a andaɓe ar jehen sahi nanga hunko mako andaɓe nangu hunko mako de sahi kam watma haaltu ɗum toon kam ɗum ala probléme aɗa andi ko jinmi joni kam daɓɓa nafa o woni naat pemna bagasuji ma gara jehen ɗum tan woni haala mais kam côté ummu kam gasi anto gonɗumiɗa ni no mbiyataɗa a woyat famayo famayo bocci kay mayo oto memam haltan oto memam haltan mbiɗa memede ganduɗa to gummiɗa mi anda to mbiyataɗa